Assalamu alaikum bandirabe musibe teddubi yabo men de chef DJ Ben production en calmini gor fof indum yettode mum hande en garti do kado si analyse saison 2 série Ardo Dieyla épisode 21 ha joni eden biya bandirabe yobe continue wadde abonné chaîne DJ Ben production donc yobe continue wadde abonné en gari séquence numéro 1 ha joni garaten koy hakkunde rugi e ant e tagal no ant yaano yoyde Dieyla en ji no bi joddinde ant halani Dieyla halo hala Ardo en ji ndesan anta kanyum ne hali wadi hen ko rew Allah ko jokki andam hali wonde en ji Ardo ala mo halara so wana konko Dieyla yewtere makko konkey rugi en ji donc o mon halano rugi o hebi haldude Dieyla me en ji donc Dieyla kanyum no si on ko jabi wande tuubi ngannanda hore ma puddi ni yiyani Ardo nanani Ardo kadi Ardo kadi o si wawa wadde haydara ha ngannanda hore ma abe bawa haltusi be jisudir men so dum benni en ji konko no si o ma halno hala lettre parce qu'on lettre code bindanodo wala signature Ardo donc pour konko ko hajon koy piégeaji wajibi di mbadibe wajibe mbadidi ko piégeaji di wajibe mbadidi din ngoni don hajon konko non Dieyla ndesan konko sikaro Ardo wadi dum parce que tellement Ardo ko nati demo wala di genre ci mais wayan non mais en ji kado si rugi ndesan kam fof manti Ardo be kali Ardo halaji pewdi dum kan en kan aussi en fof en jidum Ardo ko gorko ma ngannanda horma jontado gandudo fodde kadi gandudo kadi bawdo gondigal re en der deba o hakkunde ante rugi abe mbalodo sulebe sulebe deba gor pad important on cihilagalo donc cihilagal sun jewi hande cihilagal yimbe hewbe ada wi neddo ko sehilma taw wona sehilma donc en ji konko ne anta o hali hen hala cihilagal ngal no fewi sehilabe neddo wona sehilma ngannanda hore ma kanyum kanko dañ ayida o ga dañ mo mbira sehilma ayida o dañ haydar jiɗɗa tan ko toujours aɗa waɗa nam e alors ɗum wona cihilagal en ji ɓe jewrin hala cihilagal hano hanirtu ni mais sen ɓenniron men gar hakkunde fanta e joom galle mum eɗen gandi fanta ko debbo gormo ngannanda horema machallah kadi joɗɗo jontaɗo donc gonde saha mum no ummi Fouta ari Dakar pour jangude donc jangat ko université mais en ji à travers ɗum ɗon o change gurdam makko donc o yejjiti culture makko o yejjiti fof donc yeehi ha moment goto kadi en ji e nder haalaji ɗi en ji gorko ene haala entre kamɓe ɗiɓɓe tellement toɓe dewdi ɗon woye musdi ne muusi ha ngannanda hoore ma ala caɗele moɓe keɓani no wino omo resa konko fanta mais en ji leñam ma ɗi ngannanɗa hoore ma gonnoɗe e gure mabɓe ko kamɓe hande guitti ɗum hande hankkadi neɗɗo fof kala mo yiɗi resde ene wawi resde kamɓe guitti ɗum ɗon mais en ji fanta tellement no wayi rewde belle vie ene yimɓe ɓe ngannanɗa hoore ma ene jokkodiri won yimɓe woɓɓe ɓe ngannanɗa hoore ma ɓe moɓe jiida
fannuji ndeysan paske ɓen sa ƴeewi ndesaka mais konko desaɗo o wondon omo fija omo fija omo fija omo fija ha Allah waɗi konkone o ƴetti hen reedu donc affaire kadi o ƴetti reedu de un kadi ko desaɗo de deux kadi gorko makko ari te gorko avant ken yiyamo woni ɗon ke juuri ene yiilomo o jejjiren ɗum ɗon en tout cas ko affaire goto mo gandanɗa hoore ma ha joni ɓe ceerani kadi aussi findinde bandiraɓe ɓe par ce que sen ƴeewi hande alhaaliji ɗiɗo moɓe jowata ɗo ɗi ha joni ene hedde leñol ngol donc bandiraɓe yooɓe mbaɗa feere ɓe ɗiɗo message uji donc ɗi waɗa ɗi mbaɗa véhiculé e nder leñol ngol c'est très important par ce que sa ƴeewi hande aɗum heewi ɗe gandanɗa hoore ma to jomum resere so resama wolye toppiro joom galle mum walla to jomum wonata ummo fouta yaaha investire rewa domaine aji goɗɗi ha goɗɗum jolta hen donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe série Ardo Dieyla aɓe pindina men donc mbaɗen feere ko pindinde men ko yimɓe ƴeewa kadi ɓennide message uji ɗi sen jeehi ha yeeso donc eɗen jiiya ruki san sen jii ɓeeɗo ɗiɗo hakkunde maɓɓe bon mi anda seɗen ciftora hol noɓe gandodiri par ce que noɓe gandodirtu nde konko gorko omo jogino probléme aji no Allah waɗata no yeehi plage rugi jooɗi ha ɓo yijji téléphone mum o addani ɗum acte goto mo gandanɗa hoore ma jooɗɗo o waɗi kadi ko weeɓani on acte waɗi marqué rugi ha gandanɗa hoore ma ndeysan nanguimo hen connaissance ari hakkude maɓɓe mais eko nder connaissance ari hakkude maɓɓe ko en jii yidde heeɓino nadde hakkude maɓɓe kamɓe ɗiɓɓe mais on saaha konko gorko o wawano wadde décidé par ce que omo wonno e probléme aji konke joom suudu makko jeenaɓe no yeehi nde mais ko joni yonti hankkanti kamɓe ɗiɓɓe donc gorko en ara en haalnamo yidde makko kadi yidde mo haalantomo nde wona yidde ko golle pouɗe ko juste pour arde o wona joom suudu makko konkono aussi o waɗa passé étape mariage sen paami donc mais en jii debbo kadi aussi kañumne weltima hen no fewi par ce que ene wanno ɗum attente ene fanno ɗum e makko kadi ene yiɗɗum donc kamɓene aussi donc bientôt mbaɗa célébré mariage mabɓe mais so tawi en gari ha e fin o en jii hakkunde Malick ndeysan e Dieyla donc avant tout il faut ciftodiren bandiraɓeɓe donc hakkude Malick e Dieyla par ce que Malick kañum ko tottanomo mission goto donc ko monsieur Ndiaye en tottuno Malick mission donc pour ciftodirde yimɓeɓe par ce que kamɓe e nder série hewɓe ganda monsieur Ndiaye e Malick jiidi eyyi Malick ko tottanomo mission ɗum foof ko pour entreprise o ko tottanomo mission donc mission yo yaa donc waɗa jouer mission e Dieyla mais en jii Malick no yeehi ha ɓooyi mission o donc gilli ɓuuri ɗum doole watti ɗum yidde tigui rigui te gandanɗa hoore ma ɗum ɗon o fotano wadde ɗum e mission o donc Malick cela veut dire janfima ɓeeɗo rewi guide mumen mais ƴeewen ko woni yeeso par ce que ene kamɓe ɗiɓɓe le fait que noɓe jooɗi ɗon donc eɓen kaala haala kumal ngal ko hande foti wonde walla janggo donc bientôt eɓen paaye projet mariage nder quelque minute en jii ndeysan monsieur Ndiaye ari en honka donc par ce que on kongol baabal ngal monsieur Ndiaye ari en haala holto tolne mission o monsieur Ndiaye c'est comme si no ari en haala haala ga anda par ce que Malick nana waɗa geste ji mais monsieur Ndiaye on dirait ko famani walla sais pas donc waɗi geste ji ɗi gandanɗa hoore Malick waɗi geste ji pour annindemo on gondoɗo yo wat sees mais en jii
ɗum fet ko ɗum musinje haldirini e Dieyla nani ɗum ji musinje affaire waɗi mo surprise seeɗa quoi waɗi mo surprise inji Dieyla donc wonko fuɗɗi famde hen seeɗa wonko fuɗɗi famde parce que jijir donc Dieyla nani wonko nanonno à travers maɓɓe mais Dieyla fuɗɗi famde vini yalt mi inji musinje nangirim aussi Malik nangim donc ko ɗon épisode oɗo haaɗi inchallah épisode 22 kadi aussi so ari min mbaɗa analyse uji men mais kam ko yidde andinde yimɓe ɓe vraiment hayso tawi actuellement ni kamɓe bon certainement série o en manque rewdirde bon en ganda mbaɗa en ganda probléme hollum ɓe gondi mais kam eɓe joua affaire aji mbaɗɗi fayida kadi ne mbaɗi important donc ko bandiraɓe kadi aussi yo jaa jeeɓoya mbaɗa partagé affaire aji ɗi donc mi salminimo mi juurima wassalam.